weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takusan yoni to kay hayɗi to beelinaɓe to silla to rindiaw to jooke to neere to neriyela to woluma ha tara to woluma neere to bagudina ko on takusan juuɗa ha e nder galle ceerno mamadou saydou kane ha to galle ceerno mamadou sisé to fondu ko on takusan kadi juuɗa ha to galle ceerno abdourahmani dia to pk wita naccede ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie catala tasura holliri tigui wonde ɓe dokkiri fodde ujunnaje nogas bouteille gaz wonande kay miskineɓe tawateɓe nder jokli leydi he kala to leydi Sénégal to wuuro witego ñummona ko biyetenoɗo Raymond Sada kañum tigui warti kañum tigui warti to leydi Mali ɓoyata usine aji ɗiɗi tawi ko usine aji gollotoɗi e coton afete e nder leydi Mali hena usine goto waɗete koto Bamako usine goɗɗo waɗete koto Kucala to leydi Nigéria ko directeur général société pétrolier bifta to nokku biteɗo port Hangoura police ji tati joguinoɓe nden ka e kisal makko pittali men ittama hen to leydi Algérie ko 49 neɗɗo ñawore wargo to leydi Guinée équatorial ala to yano arti to wonno hono biyeteɗo Théodore Ebion Guéma hoorejo leydi ndi gardiɗo leydi duuɓi 43 gembaninoɗo ko wiyete 6e mandat heeɓi polgu to leydi Sao Tomé Principe caggal coup d'état manque jinnoɗo waɗede toon ñande jamma aljuma ɓennuɗo ha ñalawma hande o ene jokki nanggue e jiilaw wonande kay ɓen militaire uji e civil tumaɓe juuɗe mumen ene moddi e oɗon coup d'état bisimilla moni ketki hotondirte joni piren pacciren. ceerno Djiby Sy ko witti yanke leɗɗe ko safri yanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune jaaɗino ɓala waɗe danwal kala ceerno Djiby Sy ene safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol ceerno Djiby Sy ene safra wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sitte rewɓe rokkuɓe sowaje rewɓe dartoraɓe e rewɓe saftaraɓe dewle kala ɓe arsigaji men uddi ceerno Djiby Sy ene yawren waɗaɓe ustaraɓe goragu ceerno Djiby Sy ene safra asmo diabète tension koyɗe guloje keeceje musoje e rafiji kewɗi goɗɗiɗi jiida cirol ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde 1 rafine yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo so tawi a hutorima ɗum fodde 19 rafine yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafine yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula ɓeydoje arsigaji pittoji dabruji ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum kala leydi mbawɗa wonde e kala wuuro mbawɗa wonde e kala région mbawɗa wonde so tawi on pamodiri hay sinno arani omo wawi noddema leɗɗe ma hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum oɗo saaha joni mo tawi nder leydi Sénégal e nder yontere he kala o tawate koto galoya noon to galle biteɗo galle Jula woɗɗani radio galoya ngo so tawi noon ko ñande altine ene heewi tawdemo to wuuro men Djoum ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so tawi a yiiɗi wannede listihara ko indema inde nene maɗa dokkatamo o haala ko woni e nder ɓerde ma ha mbiya yoni listihara wonɓe nder leydi Sénégal ele dendagal leyɗele taari ɗum ko 4 mbuɗu waɗirte kala jiɗɗo noon neldude en omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money ko 77 653 03 67 kala jiɗɗo jokkodirɗo ceerno Djiby Sy noon so tawi koto banggue appel numéro makko leydi Sénégal ko 78 163 24 82 so tawi ko leydi Mauritanie ko numéro makko WhatsApp jiɗɗo jokkodirde makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie ko 00 222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilineɓe mum to gonɗa ne mbawɗa wonirde foof leɗɗe ma ne mbawi yettadema hano hannirta ni omo andini ɗumen kadi base makko tawteɗo toon accede ne golla hano hannirta ni ene tawe ɗon miñi ko biteɗo ceerno Alassane Sy kala jiɗɗo jokkodirde muɗum
numéro mum leydi Mauritanie mbatta ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 0012 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu 0013 mbiɗen ko 48 10 0013 ceerno Djiby Sy ko labɗo reedu malaɗo wone mbadden dando faade makko. Meta Adama Balde ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. Meta Adama Balde ko gendiyanke labɗo golle jiɗɗo leñol darniɗo leñol. Meta Adama Balde ko docteur hakkillaji. Meta Adama Balde ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol. Meta Adama Balde ene yawrani ɓeena sotoraɓe dewle ronkuɓe heɓde golle ronkuɓe dañde kayitaji ɗaɓɓoɓe visa ji e ƴeewoɓe embauche. Maître Adama Balde ene yawran ɓen arsigaji men kippi weddaɓe korte e wonduɓe dabaruji. Maître Adama Balde ene yawran ɓen worɓe usraɓe gorago walla yawɓe yitade koye mumen. Maître Adama Balde ene moƴƴi longala ko laaɓaɗo listihara. Maître Adama Balde ko pirowo koyɗi laaɓaɗo golle mum. Maître Adama Balde ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni listihar ko gratuite woni ko lewru ko promotion yoɓetake. Maître Adama Balde ene andina dendagal kilineɓe mum kala leydi mbawɗa wonde kala continent mo mbawɗa wonde so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safruji ma ne mbawi yettadema hano hannirta ni. Maître Adama Balde ne andina kilineɓe mum kadi oɗo saaha kala ko nanaka o wonno tikkoye wittoji makko o addi leɗɗe kese pulla jaaduɗe e jamanu. Maître Adama Balde ene jogui leɗɗe mbiɗen cafroje goragu, omo jogui leɗɗe ko fati e ɓayre ɓandu, omo jogui leɗɗe gandanɗo cafroje ko fati e caɗele aduna, omo yawran kadi ɓen coguiɓe caɗele hakkude mumen e suddiɓe mumen walla hakkude mumen worɓe mumen. Maître Adama Balde ne andina dendagal kilineɓe mum oɗo saaha joni omo tawe to wuuro men wiyetego emo tawe to wuuro men wiyetego Mbakke to leggal Mbakke Dembo Sara Daral Baali. Kala jiɗɗo jokkodirde e Maître Adama Balde jiɗɗo hebde ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 77 620 77 74 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 949 73 83 aɗa wawi wadde kadi 77 454 27 09. Maître Adama Balde ene wiya dendagal fulɓe kala ne mbaɗata abonné chaîne makko biteɗo jinganen fulɓe so tawi a naati chaîne makko jinganen fulɓe ma yi golle payjuɗe no fewi e haaluji payɗi ɗi Maître Adama Balde wone gollanade leñol ngol. Maître Adama Balde mbadden dando faade makko. musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jaam koye are meɗena jaam garɗoye men woni gorel teyya ko ha ko moƴƴo iwruken to koridinoro ari ko walludena e safrudena ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma gorel teyya ko ha kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wuula juppa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel teyya ala rewam ala effet ko ha ko woocako taw kadi ene nafta neɗɗo sukkito ɗaɗi maɗa an neɗɗo mo ɗaɗi mum cokki an joguiɗo AVC jogui cardiaque yiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma tuƴiɗo koyɗe musoje koppi musoji ɓandu jaaɗoru ɓandu wandu sukara sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde ko laaɓi ha ɓerde ma deeƴe ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteyya.com ma jangan hoore maɗa sa yiɗi jokkodirde gorel teyya ko fate tonggode mabɓe woto woɗɗo joni joni
so tawi gonɗa koto leydi Mali Nioro jokkodirta koye Daouda Sare mbatta ko 00223 72 68 11 54. so tawi gonɗa koto leydi Gambie jokkodirta koye koddanene Abou Bah 00220 282 29 43. so tawi gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban 00221 77 428 85 88. so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique ko Abou Sow Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77. so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda 00336 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe mbadden dando Fade Safara Gorel Tayya. Kaburuji kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo nogas jiiɗiɗi lewru jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi habaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon seydi mon Ghalii Abuu Bah ene nangani en karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men e ɗemgal pulaar jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ene habra ene fecca sunare mum e dendagal bandiraɓe bago dinnaɓe ha tengti e bandi men debbo tawateɗo e jayde wel tawateɗo e fedde men fedde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e fedde heblo sukaɓe Afrique biteɗo Rakiba eɗen duwono kadi gorgol meɗen biteɗo Sokhna Habiba to Luxe ba gorgol jaltugol aduna nene mabɓe biyetenoɗo Sokhna Hawa Siré noon koye wendoga hande o yalti aduna to wuro men Bagudina eɗen mbiya yo Allah yurmomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kadi julɓe kala ko noon kadi jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique ene rutta duwawuji dendagal bandiraɓe kila duynoɓe to banggue réseaux sociaux ji ha e noddunoɓe kala caggal jaltugol aduna goto e daranoɓe jayde nde daranoɗe fedde heblo sukaɓe Afrique daranoɗe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa biyetenoɗo Siraji Diallo gorko mo Madina Gounas jaltunoɗo aduna to leydi Gambie o wira to Madina Gounas en donima ɓesgu makko e jinnaɓe makko kala e dendagal duynoɓe kadi en dutti ɗumen duwaw eɗen mbiya yo Allah winda noon baraji so windi to momtu allahumma amina habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie laamu leydi Mauritanie walliti miskineɓe tawateɓe ndera jokkuli leydi he kala ɓe dokkiri kene qime ha ujunnaje nogas bonbonde gaz bitana woni tigui butelaji gaz taw ko gaz uji defirteɗi ɓe mbawi feccide ɗum e ujunnaje nogas famille woni pooye ujunnaje nogas foyre tawateɗe e ndera leydi he taw ko ɓurɓe miskinede ɓe kolleri noon jaru ngal ɗon ballal ene qime ha temedde tati e nogas jeeɗiɗi million taw ko haalisa guya Mouhamed Ali Wula Sidi kañum Mouhamed Ali Wula Sidi Mouhamed kañum woni directeur général catala bitengal Tazour o holleri tigui woni yidde laamu leydi Mauritanie ko wallidde ɓen miskineɓe beele kay ene mbawa hutorade ko wiyete gaz beele kadi ene ummo e defirde julɓe e defirde leɗɗe saabu ɗum heewi tampere no feewi kadi e ɗum bonna weeyo e ɗum bonna taaride ko ɗum waɗi kay yidde mabɓe ko kamɓe Mauritanie naɓe kala ne mbawata hutorade gaz hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen Mohamed Salem Wula Merzougo ko jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral hakkude leyɗele o jofti ñande aljuma ɓennuɗo to Nouakchott lamorgo gendi Mauritanie o ummori noon koto wuuro witengo Barcelona to leydi Espagne nawnomo to noon ko tawtoriyede battowu jeeɓi yunguɓe mbiyata 7e sommet taw ko 7e forum de l'Union pour la Méditerranée batu ngu noon jooɗi koye nder wuuro Barcelona ñande nogas naya lewru jolala gonɗen ɗum kanko Wula Merzouga o joddima to noon o yewtidi e hewɓe taw ko yidde jokkodiral hakkude leyɗele jokkodiral moƴƴal hakkude leyɗele mumen e leydi Mauritanie Wula Merzouga yahano goto omo yaduno e sete timmuɗo no feewi ko wayno Abdallahi Bah Naji Kebbe on ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie to Bruxelles ko noon kadi omo yaade Kana Boubacara on ko ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie to Espagne omo yaade Mohamed Wula Tetta on ko ambassadeur conseiller chargé de communication omo
yaadi kadi omo yaadi e Ba Amadou on ko chef de service au ministère des affaires étrangères e wodɓe ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jehen ha to fondu noon joɗima toon jonde taw ko jonde aliyankagal ko jonde noon ko fati kaya ko jonde ko fati kaya e filde toona e ɓaare ko fati almuɓe tawteɓe taw ko jangguɓe ene ɓaari e nder wuuro fondu tawa kadi ɗum waɗi koto galle ceerno Mamadou Saydou Kana e gaddugol khalifa galle mo Allah ardini galle oɗo saaha joni biteɗo ceerno Amati Jane Kana ma en ketto cimtola musidɗo men sehil men Mamadou Dia ceerno Mamadou Dia ɓurɗo lollide ɓurɗo guiɗo gendi fulɓe ma en ketto cimtol makko. Jam hiiri Ghalii Abuu Bah mi salmini dendagal ɓe gollottoɗa e nder ndeɗo haalirde ko wona ɗum ko waɗande en cimtol golle diini yankoje ñalluɗe ɗo e nder wuuro men teddugo ngo wuuro men Fondu Jeeri e Nangango gendi seere nde woliyaɓe ha tengti e nder galle ceerno men ceerno Mamadou Saydou Kane e gardugol khalifa galle o ceerno Amadou Tidiane Kane ko weltare mawde huftodinde e nder wuuro ngo e ko taari ɗum ko almuɓe capanɗe tato ina mbaɗi deftugal ko mbiyeten itmam ngam timmitinde firo e facciro deftere Allah teddude nde keewal yimɓe ina gummori bang yo bang ina cumba ina cajo ngam weltanade seeremɓe ɓe e ɓesguji mumen sabu kamɓe kala koɓe janguɓe eɓe ñeññi koɓe janguno eɓe ceedana e fannuji ɗi aada yaari ina jange e nder duuɗe meɗen Fuuta ñalawma alarba nogas e tati lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kikiɗo o ko conférence yewtere mawde waɗa e nder galle ceerno he ndehi ha jamma ko hirde mawluda yuɓɓina ko heewi e awluɓe annabi tedduɗo ina tawtora ndeɗo hirde ndehi ha weeti alkamis deftugal ngal waɗa ko adi deftugal ngal ina waɗe to banggue firo e facciro ko almuɓe tato defti hen almuɓe ɗiɗo ko renɓe Qur'ana hen goto ko jofnuɗo Qur'ana caggal ɗum firo e facciro ɗowi ɗen golle ko ceerno men ceerno Bocar Kane mo Fondu Jeeri ko wona ɗum ko yettude e mantude e jarde dendagal tawtoranoɓe oɗo ñalawma ma walla ɗiɗo ñalawmaji ha eɓe ganduɗa ɓe keɓano tawtorede ɗiɗo ñalawmaji ko duwade e donade dendagal julɓe kala nde ɗeɗo golle kewata e nder galleji ɗi e nder duɗe ɗe e nder gure ɗe foof e mbadi kuuɓal ɗum noon ko musidɗo moon Mamadou Dia guiɗo gendi pulaar gorko mo Fondu Jeeri gendi seere nde woliyaɓe gural sirru Allah e kawisaji waluɗe windude e ɗin kayitaji yo gueno waɗene nden ko jaram. Allahumma amina seydi Dia golle ma jooɗi peewi en dunima kadi dendagal ɓen almuɓe fiilaɓe ɓe kala en mbi yo jogoro jaam en dunima kadi seeremɓe jangguyimɓeɓe haɓe jetti toɓe jettiɗo eɗen mbiya tan yo Allah nurdina gandal ngal allahumma amina habruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paaɗena to wuro witego ñumon tawtego e nder commune mo Kamfuntine e nder département mo Bignama ko tana musɗo waɗi toon ko biyetenoɗo Remon Saba walla kadi ɓe mbiyamo Remon Jiju ko kañum tigui warti toon o ƴetti ko fetel taw ko fetel waño o fawi serdu ndu e goddol makko foodi rawandu ha ƴi ko harti fiyande o yadani e wonki teskama noon kanko bartiɗo o noon teskama tigui ko sehila ɓattiɗo sergent biyetenoɗo Fulbert Sambou soldat jitanoɗo ine maayi e nder ladde nde leydi Sénégal tana o noon waɗi ko aseta hanki o sanga 13h woni 1h ñalawma ha ɗo noon suwa taw andede holko saabi omo warto gendarmerie noon ari udditi hen enquête jaaƴo no fewi beele ne ande kay holko saabi omo warto ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen supporter uji leydi Sénégal ɓeɓe kewi innirde 12e gaynde yaaɓe tawtoriyede mondial woni tigui kawguela windere to Qatar woni coupe du monde ɓaɗo to Qatar ɓe mbaɗi golle paydude no fewi ko ɗeɓe kewi wadde kala saaha ɓen kamɓe noon ɓe mbaɗi tigui koɓe kewi wadde saabu kay ɓe mbaɗi kokoɓe mbaɗi kokoɓe kewno wadde saabu kay en 2018 to leydi Russie ɓe mbaɗino toon ɗen golle en 2019 kadi ko fate kana ɓe mbaɗi ɗum toon joni kadi to Qatar caggal match nde Lion du Sénégal woni baroɗe teddugal leydi Sénégal gayno fettude on match kamɓe supporter uji ɗi nde ɓe gayni kay caggal kadi hebde weltare mabɓe e kawguel mabɓe kamɓe kala ɓe jippima e nder pelouse e nder stade o ɓe mbawi hoccude dendagal
salte e dendagal kayitaji e mbusuji e dendagal gobleji bednodi hen kala e nder on stade biteɗo stade ala tumama tawateɗo to Doha ɓe kocci dendagal salte o kala ɓe pitti stade o ha laaɓi no feewi ko golle paydunde ɗe jejjitake e kala saaha ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen e nder université Alioune Diop mo Bambey ko sunare mawde tawate toon guila ñande aljuma ɓennuɗo o ko suka debbo goto étudiante baɗannoɗo 3e année tawa o waɗanno ko systéme réseau télécommunication ko kañum tigui tawa e nder suudu mum wondani e wonki ɓe jiitimo wondani e wonki noon ko sanga 13h woni 1h ñalawma omo wiyeteno Fatou Thialaw ko ɗum woni inde makko goski makko noon nawama to centre de santé woni suudu safrirdu Bambey ko adi kayan keɓe nawta ɗum to hôpital régional kene ɓennini to hôpital régional mo Diourbel beele ne waɗe hen autopsie woni tigui waɗe hen enquête e goski he beele ne ande so tawi ko mayde naturel walla so tawi ko baraɗo sehilaɓe suka debbo o noon ɓe kolori tigui wonde kay e saaha ɗum heeɓimo wonde kanko suka debbo mo wonde rafi biteɗo asteme noon ko wayi kono annamam way kono rafi no asmuni ɓe kolori kadi ɗum arte makko nde ko kanko goto wonno e nder suudu makko police mo Bambey udditi hen enquête jaƴo no feewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Ziguinchor jabboɗena musidɗo men sehil men Amadou Isaka Kebe assalamu aleykum wa rahmatullah. Salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ghalii Abuu Bah salmitama e dennagal hettoɓe Weltare TV. Kabruji gaɗanɗen ɗo e nder Ziguinchor andu gisam ko syndicaliste wiyete ni en kamɓe de jogui affaire doctoreɓe ina wayno ɓe taƴi balɗe ɗiɗi wadde grève nde ɓe namda holko waɗi oɗon mbaɗa grève ɓe mbi won e doctoreɓe ha joni ina wayno keɓani joɓɗele mumen ɓe ko lebbi ɗiɗi ɓe ko lebbi tati ɓe ko lebbi nayyi ha joni keɓani ɗum noon ko yoɓe mbawa yoɓede kamɓe fof ɓe ponde doctoreɓe so lewru maayi goto fof wawa hebde omo jalis ina wayno ko rafaɓe rafi biyeteɗo jalis kamɓe de ɓe kabri eɓe poti dañde auto mabɓe biyeteɗo ambulance taw so tawi goto mabɓe yani e nokku ambulance o ne wawa yawde arande ɗum nde wonno eɓe jogo hen caɗele no fewi ɓe kolliti kadi rafi mabɓe o kadi ordonnance mabɓe o ne seeri ina wayno wiccit mabɓe o kadi waɗi caɗele ɗum ɗo fo yo laamu ngu waw darade ittanaɓe ko ɓuuri yawde e yaccade forum zig ko catal wiyete ni kamɓe de ɓe jooɗima ɓe mbi affaire dañal gongal ɗo e Casamance ko wayno guila e mongoje ɗe ha e orsuji ɗi ha e pappayuji e bananuji fewte batte darkase ɗe ɗum noon ina yo waɗ feere leydi ndi laamu ngu wawa daranade ɓe ko ɓuuri yawde e yaccade wawa hokkude ɓe finance taw so ɗum yonti eɓe mbawa sodde ɓe mbawa dañde ɗo ɓe jeeyi ko ɓuuri yawde e yaccade ɓuuri soɓe coodi woni e juuɗe mabɓe soodaka ina wayno dañal ngal ala ko nafata e hunde ɗum noon yo laamu ngu waw daranade ɓe ko ɓuuri yawde e yaccade yaltin finance ko ɓuuri yawde e yaccade ministére pétrole kanko de o neli ɗo directeur cabinet makko wiyete ko Djibi Ndiaye holko addi Djibi Ndiaye montude lampaji solaire ɗo e nder Ziguinchor e fewde to e Cap Skirring o holliti noon ko ministére o yiɗi ko Ziguinchor fof no woni ko yo wal lampaji yo leer Cap Skirring ne ko noon ɗum woni ko addimo ɗo henna potoji noon puɗɗima darnede e nder leeɗe Casamance leeɗe Ziguinchor e fewde to e Cap Skirring ɗum noon e ballal projet biyeteɗo almanaɓe kamɓe balliɓe ha wawde ɗeɗo golle mbawi darade ɗo e nokkuji ɗi ɗum noon Weltare TV musidɗo moon Ahmad Issa Kebe gorko mbotto kabruji ɗo fo ɗo radio Zik FM jokkondude e Ghalii Abuu Bah yallah koye walde jaam. Allahumma amina seydi Kebe eɗen gandi yirlaɓe ɓe e kan hanɓe jaljalluɓe jiiɗa lumiére uji mbaɗe e nder leeɗe he saabu ɓe kewi gollorade ko jamma kabaruji men ɗemngal pulaar sen ummima to Ziguinchor koto leydi Mali paaɗen ñande nogas go lewru jolala gonɗen du laamu leydi Mali e gardugol colonel Azimi Koïta ɓe ciifodiri e laamu leydi Chine protocole d' accord on protocole d' accord noon ko afde usine aji ɗiɗi taw ko usine aji filature usine aji gollotoɗi e coton woni tigui e buki walla e wiro watta ɗum no annama bobiŋaji ni ha ɗum wawa hutorede wela hutorade ha no hannirta ni hen usine goto noon o jogi ɗamini
afede koto kucala goddo non ko indara Bamako lamorgo leydi Mali ko nyande aljuma no gasi joyi nyande aljuma no gasi joyi lewru jolala gonden ndu colonel Azimi Koita o bismima o jodima to palemo kuluba e ambassadeur jodinido leydi Chine e nder leydi Mali hono bitedo Chen Jingon gardudo e c'était délégation timmudo no fewi isinaji baddeteɗo to kucala o noon ina jogui hattani kala hitande wawde gollade ha kene qime ujunnaje nogas tonnes taw ko koto woni wiro omo tawe noon e bowal diagngal no fewi ngala 50 hectares so tawi ko usine baddeteɗo to Bamako on usine kala hitande ne jogui hattane wawde gollade nogas joya ujunere tonnes on paami tigui ko on usine ɓurata mawnude on noon en tawe tigui e nder bowal wertago mum noon ene qime ha capanɗe jeeɗiɗi hectares kanji usine aji ɗiɗɗi noon golle majje kala hitande ene qime ha capanɗe 4 ujunere tonnes ɗiɗo usine aji ɗiɗi noon kadi soɗi afama soɗi puɗɗima kayya golle majje maɗi mbawa ustude wasam gollago saabu ko famdi kala fodde ujunnaje joya neɗɗo ma ƴette mbatta gollade e majji ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni commune rural mo Kadiana ina tawe nder cercle mo Kolonjeba wonno maire commune o noon ko biteɗo Zoumana Sangare noon ittama e golle mum ha laaɓa o waɗama démis à ses fonctions ɗum noon tawa saabi ɗum noon addinimo waɗede démis à ses fonctions noon ittedemo e golle makko ha laaɓa noon ko kayi ko wasde moƴƴinde golle ɗe taw kadi ko kuulal woni décret numéro 2022 0679 PTRM 19 tawa on sifa ko ñande jeenayi lewru novembre 2022 taw ko président de la transition chef d'état kañuma sifno on décret noon kanko noon ko kañum tigui siifi yo itte golle makko ha laaɓa o tuma noon ko dirtinde kene wona capanɗe joyi e goo woni 51 millions 285 mille francs CFA ɗum noon taw ko ende ko haalis ko fati indemnisation des infrastructures communales omo tuma kadi dirtinde walla wasde versude kene qime ha million ngaji 8 millions 360 mille francs CFA ɗum noon ko ɗum tigui woni ko tuma e makko ha wawi kay ittede waɗe destitué ittede ha laaɓa e golle makko ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni ñande talata ɓennuɗo laamu leydi Allemagne ɓe kolliri tigui e nder communiqué mabɓe wonde koɓe jaltunoɓe ha laaɓa dendagal koninkoɓe mabɓe tawateɓe nder ha leydi Mali ɓe kolliri noon ene teskotana ene teskama tan e nder lebbi seeɗa fodde leyɗele jeegoma kolliri tigui ko yaltunoɓe koninkoɓe mum ha laaɓa e nder leydi Mali kamɓe noon ɓe kolliri tigui wonde leydi Allemagne holliri tigui fuɗɗoto tigui jaltingol koninkoɓe mum ɗe puɗɗoto ko ya lewru mai 2023 ko nden ɓe puɗɗoto ɗum gasuya noon e printemps 2024 ene hawratinde saha kayde ɓe gaynata yaltinde koninkoɓe mabɓe ha laaɓa ene hawra e subgoji taw ko subgoji hoorejo leydi suɓade hoorejo leydi e nder leydi Mali kabaruji men ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mali koto leydi Nigéria paadena sagataɓe jogitiɓe ha teddi arɓene ɓorni teniji militaire uji ɓe paddinoma convoi baɗannoɗo escorté directeur général société pétrolière goto to worgo ɓajo funnague leydi ndi ɗum wanno ko ñande alkamisa ɓennuɗo ɓe mbari police ji tati joguinoɓe ndenka e kisala directeur général o kanko directeur o ɓe biftimo ɓe mbaɗimo kidnappinga woni ɓe jaade makko ɗum waɗi ko nder zone biyeteɗo rumo koro ene tawe to port hangour noon kañum woni capital d'Ivoire ko nokku ɓurɗo hewde pétrole e nder leydi Nigéria soit taw noon andede hola biftiɓema e holko ɓe biftirimo ha e oɗo saaha noon haycital gotal ala taw hay fedde wotere soit yeytade nguɗon jangu koto leydi Algérie paadena tribunal mo leydi Algérie ɓe ñaawi ɓe taƴini capanɗe nayo e jeenayo sagata ñawama ñawore wargo ñande alkamisa ɓennuɗo kamɓe kala noon mbiɗen kamɓe kala noon ɓe ñawira koko fate lynchage woni tigui lynchage woni tigui ƴettude ne fiya neɗɗo ha maya tawa ɗum wanno ko en 2021 to wuuro witego Kabila fiyanoɗo noon fiide neɗɗo lynchage noon fiide neɗɗo ha maya moɓe piino o noon ɓe takkuno ɗum koko wiyete pyromanie woni tigui sabade ha cumuji ha tengti e cumuji ladde ko ɗum ɓe tuminoma kanko moɓe piino ha wasi fittade mum o noon wiyeteno ko Jamel Ben Saymayan ko artiste o wonno nde wonno noon leydi Algérie natti hutorade ñawore wargo woni tigui kala ñawaɓe ñawore wargo natti warede ɗum saabi noon kala mo ngal kuulala yani e jomum heewi ko sokede kaddi gurdam mum wadde on paami ɓeɗo capanɗe nayo e jeenayo mbaɗataki kono maɓe coke kaddi gurdam mabɓe ɓe jaltata kaso gila noon 1980
1993 gila 1993 leydi Algérie natti kay warde ɓen ñawaɓe ñawor wargo ɗum waɗi kala mo ngal kuulal yani e ngal heddori e nder tournogal leydi mabɓe kono kala mo ngal yani waɗataki kono sokete kaddi gurdam muɗum habaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Guinée équatorial paɗena leydi Guinée équatorial yehino sumgoji mum suɓade hooreji leydi ɗum wonno ko ñande nogasa lewru jolala gonɗen ɗum jencude sumgoji ɗi yalti ha laaɓi ɓayini résultat ji ɗi noon ko biyeteɗo Faustino Ndongo e Sano e Yanga ko kañum woni jagol gala leydi ndi kalfinare gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu ko kam kadi woni président commission électorale o holliri noon vote o rewi lawol yimɓe hewɓe jalti wotore saabu e nder temedere kala capanɗe jeenayi e jeetato neɗɗo yalti vote woni taux de participation 98% sumgoji ɗi noon ko hoorejo leydi ndi hono Obiang Nguema ko kañum tigui Théodore Obiang Nguema ko kañum ƴamtannoɗo 6e mandat kañum heeɓi polgu gila no kanko heeɓi polgu ngulgo alda e guule saabu kay e nder temedere kala o heeɓi hen capanɗe jeenayi e nayyi piccal jeenayi woni 94,9%. ɗum noon ko nombre de votant noon dendagal voɗɓe ɓe kala koɓe temedde nayyi e sappo e tati ujunere votant mo ɗaftodiranno o noon ene wiye André Essono on ɗo on noon heeɓi ko hono heeɓi ko 1000 hono heeɓi ko ujunnaje jeenayi e temedde jeegom e capanɗe jeetati e nayyi kartala en ɗum noon ene qiime ha 4% siftirni on noon Obiang Nguema ko laami leydi ndi faade joni ko duuɓi capanɗe nayyi e tati ko kanko ardi leydi ndi o heeɓi kadi oɗo saaha joni mandat kesso so tawi noon koko fati kadi e sumgoji sarɗeji leydi ndi ko landa laamu ka wiyete ka PDGE woni parti démocratique de Guinée équatoriale kanko Obiang Nguema ardi wondude e capanɗe nayyi landa tawa kadi ko aliyeji makko woni yaaduɓe makko woni ko wiyete majorité ko kamɓe ɓafti dendagal temedere siège woni temedere jonde joɗotonde sarɗiyanke e nder suudu sarɗiɗi ko kamɓe keeɓi ɗum ha laaɓi lundiyankoɓe hay sarɗiyanke goto keeɓani so tawi kadi ko suudu tokosuru ndu woni Sénat ndun ɓe sumgoji ɗi noon ɗum ko capanɗe jeeɗiɗi e joyyi siège ko kamɓe foof keeɓi foof saabu capanɗe joyyi e joyyi ko vote ɓen noon ko kamɓe laamu ngu lande laamu ngu e yaadi mum keeɓi ɗum ha capanɗe joyyi joyyi ɗi kala sappo e joyyi keddiɗi ɗi noon ko hoorejo leydi ndi ko kañuma suɓoto ɓen sappo e joyo neɗɗo mo pulaar noon e heewide kala mo lañi tekkina banggue mum on paami tigui wadde ɗiɗo cuuɗi ɗiɗi kala ko ɓeɗon taw ko yimɓe landa wiyete ka PDGE ka hoorejo leydi ndi ardi e aliyeji mum kañumen ɓafti dendagal sumgoji nder leydi he kala ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar udditena kabaruji men koto Sao Tomé e Principe ko leydi tokosiri woni archipel indi tawe tigui e nder golfe de Guinée leydi ndi noon tawete ko hakkude maaje endi heedi hakkude Guinée équatorial e leydi Gabon ñande jamma aljuma ɓennuɗo o noon dadiɓe joguitiɓe ha teddi jiiɗino derguidde laamu wadde coup d'état on coup d'état noon ko coup d'état manqué kono noon haɗani ɓe mbaɗino attaqué quartier général armée o ko famɗi kala yimɓe joyo mbasi toon pittali mumen e nder oɗon coup d'état manqué lundiyanko goto noon taw kadi e nder ɓen noon en tawe hen lundiyanke goto gardiɗo parti politique biyetenoɗo Arlisio Gosta on e ancien pustiste kañumen mbasi hen pittali men gila nden noon faade joni laamu ngu ne jogui kay yiilade guila civil ha e militaire kala ɓe juuɗe mumen moddi e oɗon coup d'état laamu ngu ne jokki yiilade ɗumen e nanggude ɗumen yimɓe hewɓe noon e oɗo saaha joni puɗɗima teɓede laamu ngu joofi ko bataillon biyeteɗo Buffalo ne ko groupe de sécurité privé on tafa koto Afrique du Sud ko ɓen laamu ngu joofi wonande kay nde ɗon fiyande seeɗa hanki o jamma président setala bitengal CAC woni communauté des états de l'Afrique communauté des états économiques de l'Afrique centrale tawa ardi ɗum ko angolais biyeteɗo Gilberto da Pianda Dabeda Versio e won e nulaɗo doni joɗaniɗo loni e nder Afrique centrale biyeteɗo Abdou Bari on ko nigérianajo ɓe kamɓe ɗiɗo kala ɓe jettima jamma hanki o to Sao Tomé